On anndi fiyo ƴettugol haala Pular kan inna ko haala Maninka. Anndi wano battane ɗo, ɓe wano ɗo kay, wano innugol bee ɗum ɗo waɗa, ma ɗum bee ñaame, ma ɗum bee iwen ɗo, ɓena bee on ko e Maninka iwri. Wano beru, ɓena kadi beru, innugol beru, ko e Maninka iwri, bila, ɓena ko e Maninka salligi, ɗin piiji fop. A anndi problème honto woni? C'est-à-dire que a anndi no jeeya e taafuyaagal seeɗa. Parce que so ƴetti wano ɓe Fulɓe Fuuta Tooro, annduɓe toon Sénégal ɓen seeɗa, ɓe Fulɓe Sénégal, Fuutankeeɓe ɓen, Fuuta Tooro on ton. Nde Fulɓe ɓen nde e nder Sénégal on fof, parce que hay ɓe ga, hay ɓe Fulaadu to. Kamɓe ton, kala harfeere nde ɓe yii ka haala Pular, ɓe yiiti nde haala Jolfo, par exemple, ma ɗum haala Seereer. Kon ɓe wiyata, ɓen nayi ko onon ƴetti amen. O yii? Ɓe, ko ɗum ɓe wiyata. Kamɓe ko ɗum ɓe dari, ko ɗon ɓe feŋi, ko ɗon ɓe dari. Ɓe inna non, ɓe jotto, ɓe inna Jolfo ɓen, ɓe inna ɗi haalaaji ɗi yiyoton ɗo tata, o yiiteɗi ka Pular, en fait, ko onon ƴetti amen. Ɓe non ɗum ton, hina hay sama kala, parce que o yi wano o inter ɗo Ahmed Khalifa Niass, ko pullo, o windi honno Jolfore nden tafira. O inni ke ko source emprunt honto ɗe iwri, ko honɗum ɓe luɓi étymologie, ko honɗum firi haala maɓɓe, haala Jolfo ɓen. O jooɗi e télé plein 14 heures, o inni ɓe haala mon ko haala men ka yalti. On faami? Kamɓe si seereeraajo yii haala hitooji, haala harfeeje, tata ka seereera, tata hiɗe ka pulɓe en, ko ɓe ara ɓe inna non, ko an ƴetti ka amen. Kamɓe non ɗum hina hannde fuɗɗi, kamɓe ɗum hina sama kala ton. Ndaare, ɓe Fuuta Tooro, ɓe Fuuta Tooro ɗo. Kamɓe ko non, ɓe fijirta ɗum en fait. Si tawi harfeere maɓɓe yitama ka haala ma, ɓen te ko, non, ko an ƴetti amen, point barre. Ko ɗon haala maayi. Et puis ɓe winda e defte ɓe adda. Ko ɗum hannde pullo Sénégal kanko, on côté ɗon, hiɓe waɗi doy, ɓe waɗi jam. Parce que il blague pas. Ɗum ɗon ɓe fijirta ɗum. Kamɓe ko haɓanooɓe haala. Ɗum ɗon ina hannde ɓe fuɗɗi. On faami? Ça, c'est le premier point. C'est-à-dire que enen jama men on, yimɓe no taafini panndi, ko eɗen taafini panndi. Sina ɗum, déjà, ɓe winndooɓe ɗum fop, sa lanndike ɓe ko honɗum woni dalil maɓɓe, ɓe mara dalil. Sina innugol no, enen hoɗidi e maɓɓe, enen hoɗidi par exemple e Soso ma ɗum e Maninka. Donc, o hito ɗo, nde harfeere ɗo yitete ka Maninka ɓen, e hille enen Fulɓe ɓen, sa yehi telle Masina, ma telle Mali, ma ɗum telle Mauritanie to, Fulɓe ɓen no woodi no noddirta ɗum. Donc, ɓe na awa haray ko enen majjini harfeere men ɗen tigiri, ƴettuɗe wano nugol ɗo ñaari. Ɓe nano, mi anda ko ɓoldu, ɓoldu, mi anda honno innete, telle Fuuta Tooro on to. Ɓulundu, mi anda ɓolundu, un truc comme ça. Ɓe na donc ko enen yejjiti no haanɗen yewtira non tigiri, ƴetti yewtere, ɓe kawtiduɗen ɓen, on faami? Andi ko non ɓe, ko non tun argument maɓɓe, ɓe mara argument ko billahi wallahi. Ɗum argument, hay fus ɓe mara argument. Sina innugol no eɗen kawti e maɓɓe, no woodi no noddirte e wano Fulɓe Nigeria, ɓe addante piiji feetuɗi. Donc le problème est que deuxième point on, ko yawitagol kadi hoore mum. Parce que andi kamɓe ɓe daginike hakkille maɓɓe, ɓe Fuutankeeɓe Fuuta Tooro ni, ma ɗum ɓe Masina, ɓe no waawi heɓɓitaade konnguli, nodda piiji ɗin. Mais enen en wata ɗum en fait. Donc enen nde wawi tuwa beyi, mais koko addana en woƴetten en fait. Oui, oui. Parce que jooni so tawi ɓeya to kañum heɓɓitike karfeeje. Wano mi annda ko wano ñaari on har no woodi ko ɓe inndirta. Andi wano ene woofonde, ene woofonde, kamɓe ɓe na ɓoccoonde. On faami? Donc, andi, jooni ko enen sumetoto. Andi ɗum kadi, ɗum ena innugol hawre hakkunde Fulɓe, ha. Mais pularji ɗin hino mari vibe mum. Pularji ɗin hino mari style mum. So yi ɓe hoɗi telle Mauritanie to, enen hoɗi telle Sierra Leone ga. Ko parce que ko tribuji, ko calɗi leñol gotol ngol, kono hino woodi ka, no woodi style sertuɗo, on faami. Voilà, so yi ɓeya to hoɗiroy telle Cameroun, ko parce que no woodi ko serni en seeɗa. No woodi ko serni en seeɗa. On faami? Kono noon kadi ka haala, ko noon feeñirta. On faami? Donc, andi kamɓe ɓe woloɓe fi haala kan ka men, kamɓe ɓe waɗi ka hakkille maɓɓe. Enen, en mara capacité heɓɓitagol, inventa façon no yewtirte e nder Fuuta Jaloo on. Voilà, hara yiida e no ɓeya Fulɓe yewtirta non. Et pourtant, to ɓeya kam, ɓe dagani ɓe ɗum, parce que so tawi télé Fuuta Tooro, na, par exemple, ɓoccoonde ɓe no woodi ka ɓe hocci, ɓe beebinte. On faami? Troisième point. Troisième point ko angal anndugol, angal hakkiliyaagal. Anndi déjà no woodi taafuyaagal ngal, no woodi, mi annda honno min naane, ko annda ko fof feres ko honɗum. Et puis, angal hakkiliyaagal ngal. Parce que, en fait, ko debbo jonnata haala. Haala ma kan, ko ɗum ɓe mbiyata langue maternelle, langue neene ma on. Ɗemngal ma ngal ko a neene ma ƴettata. Parce que kanko neene ma, kanko muynay ma. Jooni e misal ɗo, so en ƴetti wano Guinée ɗo. Anndi Sékou Touré tigi innuno dans les années 80, hein? O inni wo Fulɓe ɓen, 70, 80. O inni wo Fulɓe ɓen, sa torike ɓe debbo, ɓe okkete. Kono kamɓe ɓe tortaako kama. Ɗum ko Sékou Touré tigi seediti. Andi ça veut dire que haa les années 80, fulɓe ɓen, Fuuta Jaloo hari jiñana jomboygol ka jananiri. Donc, alaa debbo janano waawɗo arde, ukkita haala janana ka men. Faami? Mais par contre, rewɓe men kañum no yaltude. On faami? E hille misal jomba ɗo jiwo. Jiwo pullo. Hara o nanta wonde maninka moƴƴi. Par exemple, ɓay fota ɗo e maninka wil. Hara o nanta moƴƴi maninka, parce que ɓe fuɗɗi wano wonde mo anda ko soose ɓe wolta. Mais une fois o jombi mo kono wata, o ƴetta jiwo on, o yaha o bugo ka burureji maɓɓe ton. On faami? Jiwo on non, si hewti ton, o ekkitoto maninka. On est d'accord? O ekkitoto maninka. Mais une fois so ekkitike maninka on, o waawirta maninka wa vrai maninkaajo. Donc, ka yewtereeji makko, haalaaji bus, piiji bus, ko pulal ngal o gollitirta en fait. Na waɗo saari, ko jannguɗaa ɗo français, sa siɗa waawi ɗo français, français débrouillé, a waɗa e français o, mais piiji bus satti, satti, a waɗa e pulal ngal nder ton. On faami? Donc, o watta ukkitude haala men ka nder haala ɓeya. So heɓoyno ɓiɓɓe, ɓe ɓiɓɓe, kono o wolirta non, ko ɗum o muynta ɓiɓɓe makko ɓen non, ɓiɓɓe makko ɓen ko ɗin hitooji ɗon kañum hare woni ɗi muyni ɗi. Faami? E misal ɗo, ɓe jomba ɗo jiwo pullo, inde ñaariro, ɓe yaha ka soosooɓe. Jooni soosooɓe kan kadi ko ñaari wiyata. Kono, e misal, ɓe jomba ɗo debbo pullo, ɓe naɓa ka soosooɓe. Jooni non soosooɓe, o jiiɗo to ɓiɗɗo. On ɓiɗɗo ɗon, kanko o yiya ɗo ñaariro nun, o annda hono ñaariro, parce que soosooɓe ɓe ne ko haala manden ka. Mais no woɗɗi to maninkaaɓe telle sere Côte d'Ivoire to, ɓe mi sikka ko ñaari wiyata. Faami? Maninkaaɓe kañum kan no mari version ji. E jaakanke no wolirta, e maninka no wolirta, no woodi ka serti. No woodi hitooji bu sertuɗi. O faami? No koniyanke wolirta e maɗum e inteɓe mande goo telle nder maalirɗin to, hara no woodi ko serti. Donc, kanko ɗin hitooji pular, ɓiɓɓe ɓe jiiroytooɓe, ɓe no ɓe ƴette ɗin hitooji ɗon. A ko non haala egginirte. Andi ko ɗum jillugol, ƴettugol debbo leñol jananol, ko yuyka jeya. Ko ɗum si Allah harmini ɗum. Ka Alqur'aana ko inni, suratu Rum, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan." Ɗum ɗo ina fii moƴƴi, ɗa feewi ma ɗum, ɗa moƴƴi ma, ɗa pratique de diina, ala pratique de diina, ko Allah walan ma, ko ɗum woni. O inni won jeyayeje makko, kanko woni Allah. Ke moƴƴinani on ɓe wondigu mon, ko e mon o yaltini. O yilti ka suratu Nisaa to, o inni, "Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumullahu allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha." C'est-à-dire que ko yaadowo e ma, ko e ma o yalti. Woni ko debbo, woni ko gorko. Faami? Ko ɗum si Allah harmini ɗum. Kono ɓe to Bukhari en e Muslim en andi ɓen, in yiruɓe Uzbekistan, kamɓe kadi ɓe yahi ɓe heɓɓiti defte maɓɓe hadis. Ɓe ari ɓe joori ɗe hoore men. Ɓe ɓe giɗe hoore men. Fii ɓe andi ɗum ɗo moƴƴa, parce que andi diina no mari doole, mais diina si tawi no waawi wayleede watte poson. Hara jokkuɗo ɗum ɗo wo koye halko. A koye ɗum wona. Jooni noon, o andi si a yahi dans la bonne logique, ko jombuɓe leñol ngol, ko leñol ngol rewɓe mum jomba ka janniri ngol, ngol ɗon jeyi en fait karfeeje ɗen, parce que ko rewɓe maggol on yaltini karfeeje ɗen. C'est ko enen jombuno ɗi, ɓe rewɓe Soso e Maninka e ɗum en masse quand même. E ɗon ono inde ɗe karfeeje ka maɓɓe toon iwi, parce que ko rewɓe maɓɓe ɓen addori ɗe quand même. Parce que andi yimɓe bus innay ɗo, wi, ɗo marɗen karfeeje parce que wuurdi e Maninka wuurde. Non, ko ngol wuurdugol wona ngol wonde hoore mum, ko honɗum exactement? En fait, ko rewɓe ɓen. Ko sansodirgol rewɓe ɓen, ko ɗum addata ɗum. Mais enen hari, haa dans les années 80 ɗo, o yiyay wano Fulawa, ko ɗum hakke man, ko ɗum hittano ka men, ko ɗum lollano ka men. Si debbo jarano ari, hara mo waɗa fayda feere. Parce que wano min ka Fulawa, wano min ka village amen, ko gooto ɗon tun mi andi ɗon, tata oɗo hina pullo ko sosojo. Donc, hoto ngo fof no andi mo, no andi oɗon ko sosojo. Donc, ɓe wonɓe windande ɗum, lande ɓe ɓadda en, adda en preuve. Parce que la bonne logique historique et, si on veut, scientifique, veut que ko kamɓe ƴetti e men, hina enen ƴetti e maɓɓe. Parce que ko kamɓe ƴetti rewɓe men. E wawi yidde karfeeje men ka hande ka gerseɓe e leƴƴi Guinée ɗin fop. Parce que kamɓe ƴettata e men. Hina en ƴettata kam, en ƴetta rewɓe kam maɓɓe, ƴettugol ko ƴettugol debbo.